نسير وزناني هناك أسير أسير musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukkaɓe afrique en calmini moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala kisal ɓuural ndenka e yajede yo duumo emen bijahi annabi men tedduɗo mo jaami kese goni en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo dokkuɗen gurdam hokki en yajede e cellal no joomiraɗo wiiri e kala saaha so on jetti kam mi ɓeydana on en mbiya alhamdulillah musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmede ɗo e ayawo weltare tv hande eɗen gone amde joyyarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas sikki ala so tawi on nani ɗe daaɗe belɗe ma en jaa ha toon to wuuro Touba holmo tawoyten to wuuro Touba tawoyten toon ko gardiɗo fedde heblo sukkaɓe afrique imam juma mo wuuro Kidira woni ceerno Habous Diallo mo ganduɗa koyɗe mum kala ko jokkude enɗam taweteɗo hande to wuuro Touba ken wona hande balɗe 4 taw kadi ganduɗa ko jokkodiraɗo e ngoɗo henno wuuro kala nde maggal Touba yonti omo tawe wuuro ngo kono kadi sikki ala oɗo saaha so yonti eɗen gandi ko ñalawma kewɗo mawninede oɗo henna gorko biyetenoɗo Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waliyo Allah labɗo erinoɗo dendagal julɓe kala eri tumni jangguini Qur'anil Karim eɗen gandi hande wuuro Touba heewi dak ɓennotako taccotako yimɓe kala e kala banggueji sikki ala noon ganden holyoɗo henna gorko biyetenoɗo Ahmadou Bamba ceerno Habous Diallo caggal nde calminɗa hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukkaɓe afrique andu diine maɗa ngan saga caggal calminali maɗa min gandi ko Touba keɗɗa min jiiɗi andude hol gonnoɗo oɗo henna gorko biyeteɗo Ahmadou Bamba Khadimu Rasul assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillahi irrahmani irrahim wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam caggal yettude Allah e innude Allah e julde e nelaɗo fewde men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko weltanare ayawo weltare tv salminde e juurade emo jokkodirɗen e mum ɗum woni Sar Abdoullahi Sarr eɗen ɗo e Touba jaaboɗen fodde bawɗe meɗen e ko weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma heɓde sukaɓe Afrique e ko namni ɗum waɗi caggal calminali e juurade e dendagal bandiraɓe julɓe to mbawi wonde foof calminama juurama kadi duwanama ñagama du'aw ko noon calminirɗen dendagal hettiyankoɓe foof kala to mbawi wonde en calmini ɗum en juurima ɗum en calmini bandiraɓe meɗen gollidiɓe meɗen hono weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa heɓde sukaɓe Afrique ko noon calminirɗen dendagal pelle daraniɗe ƴellitare saabu dañal e riwde dendagal base e ko nandi hen Abdoullahi Sarr eɗen jaabo namde fewde kadi e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e weltare tv mbiɗa hol gonɗo Ahmadou Bamba
hande ko noon tigi ngoori no mbiruɗa wuro Touba ngo ɓitti o sa'a otoji ɗi e yimɓe ɓe fof nani keewi e wuro he yaade e nder maggo weeɓani hande saka oɗo jamma mo pandiɗen e muɗum inchallah. kanko Cheikh Ahmad Bamba o wiyete ko Ahmad, jibinimo ko biyeteɗo Mouhammad, jibini on ɗon ko biyeteɗo Habibullah, yummakko ko Hajiratu hono Mam Diara Bousso. kanko Cheikh Ahmad Bamba gilli makko e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o inniri hoore makko khadimur rasul, ɗum woni binda nelaɗo liggantoɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. kanko Cheikh Ahmad Bamba o jibina ko nokku biyeteɗo Mbakke Bawol e hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe joyi e tati, mbiyen 1853 ko nden woni ko o jibina e ngoɗo wuro ngo ganduɗa ngoɗo wuro kadi ko bam makko biyeteɗo Habibullah kañum susi ngoɗo wuro. kanko Cheikh Ahmad Bamba o rutti e jomiraɗo ko hitande ujunere e temedde jeenayi e nogas e jeeɗiɗi, mbiyen 1927 ko nden o rutti e jomiraɗo. ɗum woni o wuuri kanko Cheikh Ahmad Bamba duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi nayyi. kankone o sosi ngoɗo wuro wiyetengo Touba. o sosi wuro ngo ko hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi, 1887 ko nden woni nde o sosi ngoɗo wuro wiyetengo Touba. ha e Touba mo gonɗen hande oɗo ñalawma hande wuro ngo darima duuɓi capanɗe tati e tati, duuɓi temedere e capanɗe tati e tati so tawi en juumani. kanko Cheikh Ahmad Bamba eɗen gandi darde makko e l'islam, eɗen gandi darde makko e jokkere enɗam, eɗen gandi darde makko e yidde gandal e saktude gandal. e ko oɗo de woni Cheikh Ahmad Bamba mo namniɗa e raɓɓiɗinade kadi e namdal he, sabu haalde Cheikh Ahmad Bamba wona ko weeɓi. ɗum noon Sar Abdoullahi Sarr ko ɗum woni ngol ɗo jaabowol. ceerno Habous Diallo, gardiɗo fedde heɓla sukaɓe Afrique, imam juma mo wuro Kidira, taweteɗo hande o ɗo e wuro men Touba. wuro ngo heewi dak otoji yimɓe e kala banggueji, nottima no feewi ha wona seeɗa. ceerno Habous Diallo a jubbi seeɗa e darde Ahmad Bamba Khadimu Rasul. min jiiɗi gartana amen hol gonnoɗo e holko wonno darde makko e holko wonno himme makko e holko wonno fandare Ahmad Bamba. bisimilla ba. assalamu aleykum Abdoullahi Sarr, a jarama. holko wonno darde Cheikh Ahmad Bamba e holko wonno hono ngoƴo makko e golle makko. kanko Cheikh Ahmad Bamba eɗen gandi ɓuri mawnude e sohlaji makko caggal dewal makko Allah ko gandal. o darani dartude gandal ha o heeɓi o andini gande ɗe. ɗum ɗon suuɗaki ɗum ɗon suuɗaki en. sa yi en gardini haalde gandal ko wonto jomiraɗo haali e hadisul qudsi o wi gande kam ko idi nde aɗen dewami. ɗum waɗi kankone o hucci e gandal nde o andi o golliri
kadi o andini e nder ko o jangata gandal e ko o andinta gandal ko fof ene yaadi e dewe makko Allah. wonno gandal eɗen gandi Allah kañum subhanahu wa ta'ala ene ɓami gandal o fawi ɗum e nokku ɗo ganduɗa nokku o ko dowrowo e kala gueɗe kaaleteɗe gandal ko dow heedi hen. jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi shahida allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o feññini wonde o andini en deweteɗo ala so wona kanko gooto. ɗum ɗo ko o feññini ko o rewni hen maleykaji makko ɗi ene ceedi ɗum ɗon. o rewni hen anduɓe nunɗuɓe ene ceedinimo ko o seedani hoore makko ko. ɗum woni ko o feññinani hoore makko ko. darjeyo ni Allah haala hoore muɗum o rewna hen maleykaji o rewna hen jomiraɓe gande. ɗon jomiraɗo wi yarfa'i llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. allahu subhanahu wa ta'ala omo ɓamta walla mbiya omo ɓamtana alladhina amanu minkum ɓen gonɗinɓe e moɗon walladhina utul ilma e ɓen hokkaɓe gande e moɗon. Allah ene ɓamtana ɓe darajuji mabɓe gila to aduna ha to lahara. ɗum waɗi jomiraɓe gande ɓe gollirɓe gande ɓe kala ko ɓe dañi e aduna e ko ɓe dañi to lahara ɗum ɗon ko Allah fodaniɓe ɗum saabu rende ɓe ngarɗo gandal. ɗum waɗi kala ko neɗɗo ene himmira e aduna yo himmir dartude gandal. so tawi a heeɓi gandal keɓa hen aduna ma keɓa hen lahara maɗa e sharɓi sa golliri gandal ngal. jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam omo namnomo o wi hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. yeti ene fota mbiya ala fotata. ɓen ɗon anduɓe eɓe ganda so tawi ene pota. ganduɗo e majjuɗo mbawa fodde. ɗum noon ko anduɓe gollirɓe gon gande mum en no Allah wiruno eno Allah yamirno ene Allah weldano. ko ɓen ɗon anduɓe goni haaleteɓe ko ɓen anduɓe goni haaldeteɓe. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi man yuridullahu bihi hayra yufaqihu fi ddin. kala mo Allah haajani moƴƴere e ɓural o famnan ɗum kabaru diine muɗum. sariyaji mum kala ko namda taw jomum ene andi ɗum ko gille Allah fewde e on ɗon gandu. nde kanko Serigne Touba o andi alhamdulillahi balli fiiɗo ko o walli fi ko gila e gande ɗe fof kala ko jaaɗa hen e gandal omo walli fi ɗum inchallahu. kala ko jaaɗa e gandal tafsiraji muɗum loga mum nahaw mum e kala gande ɗe fof omo walli fi hen ha omo yeehi hen ha ganda wonde to ɗum ɗo kam ko maayo luggilgo. nde o waɗi ɗeɗo gueɗe fof o immani noddude fewde e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala no Allah wino ni e konngol ngol ɗon o dari e muɗum. holɗum to Allah wino ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. immo nodda fewde e diine Allah noddira e hikma gandal e ñeeñal kañum e waajuji moƴƴi. suuɗaake en noddandu makko fewde e diine Allah ala mo humpi ene yaaji te ene saatti. Allah hokkimo ɗum ɗon. to suufi eɗen gandi kono ko jettiɗ ɗon kadi to ganduɗa ko nokku mawɗo e suufiyankagal o noddi hen o tarbini hen ɗum woni o nehi hen pittali ɗi kadi o laɓɓini hen pittali ɗi wonde yo tinno
kala to ngoni ya taw enen ngoni e zikrande Allah idi zikruji ɗi fof o yamiri almuɓe ɓe ko qur'anil karim yoɓe tinno ɓe nanga e deftere Allah nde yoɓe tinno e mantude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yoɓe tinno e golle maɓɓe kanko ko ɗum woni ko wasiyto kadi kanko Serigne Touba eɗen gandi o jangini ko weeɓani famde o jangini ko ganduɗa ene tindina wonde julɓe ɓe fof ko gotum laabi ɗi fof ko gotum o jangini ɗum kono won faamoɓe wonɓe paamata ɗum woni o wi to deftere makko Masalikul Jinan o wi toon e deftere he nde kullu wirde yurdil murida li hadratillahi walan tahida siwantama ila aljaylani aw intama min ahmad at-tijani aw siwahuma min al-aqabi kulluhum qat'an ala as-sawabi kanko Serigne Touba radiyallahu an kanko yimingol ɗo jimol holko o wi hen o wi gande kala wirdu kala zikru ene jolna joom birduɗo o ene yettina ɗum fewde e hadar Allah kala wirdu mo nanguɗa ɗum woni zikru fof mo nanguɗa wirdu woni zikru ma nawe ha yettima e yeeso Allah mawe ila hadratillahi o wi noon siwantama so hay sinno woni on ɗon o askitinima ilal jaylani fewde e oɗo jiyaɗo Allah ya taw ko e lawol mum o jeeya a wintama min ahmad at-tijani walla o askitini ko e cheikh ahmad at-tijani radiyallahu ta'ala anhu aw walla o askitini koye abdoul qadir jaylani ɗum woni o wi aw siwahuma walla ko jiida e ɓeeɗo haade en mbaɗi tan mbino aw siwahuma o wi aw siwahuma min al aqrabi walla ko jiida e ɓeeɗo e hono anduɓe suufiyankoɓe kala hen mo ndewɗa ya andu hu ndena ma andu ma ɗum yettini e weluyo Allah o wi sabu omo andi kamɓe fof ko e laawol goonga ɓe ngoni ko e laawol peewal ɓe ngoni ko ɗo woni to alhaji mali si wino wonde wa ɗurqu kulluha ila arrahmani musilatun muslikatun ya jaani kanko cheikh ahmad bamba o noddi yimɓe ɓe andinde ɓe wonde laaɓi ɗi fof ko gootum so tawi a rewi laawol makko a rewi yamirore makko an alhamdulillah rabbil alamina a woni e ko Allah wela ko nelaɗo Allah wela amma sa watti hen hunde ɗum ɗon ko hakkude ma e Allah kono kanko kam o windi o haali ko o yamiranno ko kala ko mbattuɗa hen ɗum ko hakkude maɗa e jooma eyyi wonto o wino e jewte wonde kanko cheikh ahmad bamba cheyɗane ala e makko gueɗal so wona rewa e almudo makko so rewi e almudo makko ko almudo o tan woni mo cheyɗane heeɓi kono kanko o haali ko o haalanno ko jaaɗo Allah mawɗo mo Allah hokki gandal zahir e baaɗi e musidɗo eɗen darɗo nawdo ɗo hunde musidɗo meɗen goto eɗen gonduno e mum to Gabon kanko wonno ambassadeur Sénégal to Gabon omo wiye Oumar Wele walla mbiya Beddu Wele ko jewtidiɗon feewi te so tawi omo ƴeeganno o nelan oto o nawami min yaha min kiira galle makko miɗen kaala miɗen jewta haala cheikh ahmad bamba ha o haalnimi no cheikh ahmad bamba wadduno e jinnaɗo makko o wi kam kanko Beddu Wele jinnaɗo makko meeɗi e temps tuubakoɓe o rewa ko wiyete e lempo ko
lempo o noon nde o rewa ɗum mbaɗen misal so tawi joni ko 550 e buuɗi 5 ko ɗum woni koɓe ndewatamo ɗum noon kankone tiiɗirimo ala no o waɗi o yiɗa kadi tubakoɓe ɓe laamu yettomo to fotani yettede o habbi bagage makko o wi omo ɗanno o yaha Dakar o ƴeewa toon ko o rewete ko on sa'a so heɓi ɗum o ara o yoɓa lempo makko o yaari noon o ari to wiyete Njaarem nden o yettima Njaarem nden Serigne Touba ko ɗon woni eɓe juula takkosan kanko ari sakket ko caggal o heedi on sa'a o wi goɗɗo mbiyami ɗe ñaagui duwaw ɓe cilmini ɓe mataw duwaw o waɗa o jogui sakkos makko walla nden ko nguru e kaamilu makko o nangui lawol yaltirde Diourbel omo fayi Dakar ha o heɓoyi hakkude yolde Allah e bawɗe mum andini Serigne Touba wonde won jahowo e yolde nde o wiyete ko ndaani gati o wi ɓen gewnima inde makko o hokkiɓe kanko Serigne Touba ko o reweteno e lempo ko sen mbi 550 e buuɗi 5 o ɓurtinani hay hunde o limi ɗum o waɗi e angol o hokki ɓeeɗo sagataɓe o wi nangue lawol fewde Dakar ma on coyno gorko goto o haali inde makko dokkamo ɗum ɗo ɗum woni bamum Oumar Wele nden Allah waɗi ɓe coynimomo ɓe noddimo kankono o huuli o sikki ko taƴoɓe o werti nguru makko o udditi kaamilu makko o wi so tawi eɓe mbaramo taw ɓe mbaratamo ko e deftere Allah nde ɓe jettimo ɓe mbi Serigne Touba wi yomin dokka ɗum ɗo nde o nangi o udditi o tawi ko o ittimo Fuuta ko hay mbuuɗu ɓeydaki hen o tawi ko ɗum ɗon tan woni ko o ñaaguino Allah wonde omo ƴeewoy kamɓene mawɓe ɓe hono mabɓe weeɓani o wi o miijo ɓernde makko joni so yeehi Dakar ene wayno kanko ko duyno ko ene wayno o yewi joni o felliti ruttade o rutti noon Allah waɗi o jippi e jammago e boulangerie goto on no hollimo haaju on kadi woodi ko itti hokkimo o hooti Fuuta Allah waɗi noon hankkadin o hooti adduna yeehi ha yimɓe ene mbaɗa pijirleji e ene mbaɗa géroji ene mbaɗa dayiraji mataw yimɓe woɓɓe mbelaka ko murid en ɓe mbaɗata ɗon dayira o wiɓe gaare gacce ɓeɗo ceerno mabɓe o mi waddi e mum ɗum ɗo mi waddi e mum ɗum ɗo Allah waɗi nden bedduwere Oumar Wele ko Qur'ana jangganno to janggat Qur'ana ɗo sehilaɓe makko jiɗiraɓe makko jangi ha woɓɓe nawama France saabu jangde o arte baba o noon o wi baba jiɗmi hankkadin ko jokkude jangde France mbiɗa yiiɗi fuɗɗade mi jang o wi sehle en foof kañum en foof jeehi an sa wi joni aɗa naata e français a tardat o wi ko ɗum ɓuuri mi yidde o wi ɗum noon hay saɗa naata France aɗa naata e école jaaden ha Touba on sa'a mi ñagonoma toon du'aw wona goɗɗo haalnimi ko Oumar Beddu Wele kanko Oumar Wele haalnimi kaɗo haala min e makko o wi ɗon noon ɓe gari to Touba ɗon nden taw hankkadi Serigne Touba ɓenni ɓiyi ko lontinoɗo o wi on meɗen jiiɗi jehen min juuroyo on wi mo jehen juuroyɗen ɓe jetti o wi miɗe ñaagui oɗo ɓiyam mbaɗanomo duwaw o yiɗi ko janngude français meɗe ñaagui Allah noon so tawi Allah hokkimo hen gueɗal nde Allah waɗata ɗum nafoore Fuutankoɓe o wi ɓe Serigne Touba o heɓiti wi ahwa Touba o wi noon Allah waɗi o janngoy ha o yeehi ko fotanno janngude ha o gayni ha o arti Senghor waɗimo mi anda ministre de plan mi anda hoɗi on ministre affaire laabi en ko ɗumini o wi liggey makko gadan o fuɗɗi ɗum ko Touba tawde on wi ahwa Touba o wi galleji hande firliɗi jumaji galleji halifaɓe firlinaɗi jumaji ɗi beddaji ɗi ko ɗon ko fuɗɗi liggey makko kanko yaltini ɗum ɗo ɗum ɗo noon ko gandal ganduɗa eɗen jetta Allah no fewi
e wiyeede aɗa rewe hunde a wullitaaki neɗɗo a haalno a ñaagaaki ɗum Allah andina ɗum itta ɗum ɗon tan abbinma ɗum ɗon ko golle waliyaaɓe Allah banndiraaɓe e yo Allah hokku en jaɓande Allah e nelaaɗo muɗum e kadi teddinde annduɓe ɓe Allah andini e diine makko eɓe Allah ardini e diine makko ɗum noon eɗen Seydi Diallo ceerno Habous Diallo golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe siftinde on gonɗen koye yewtere men buuɗal yurmede ɗo e Ayawo TV weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe koɗo men hannde ko ceerno Habous Diallo ɗo e Touba Mango taw kadi ko maggal Touba wuuro ngo heewi dak kafe Touba ɗe nana jaare eɗen goni e buuɗal subaka wuuro ngo heewi yimɓeɓe kala jippima e kala banggueji buuɗal yurmede ngal feeñi musidɓe tedduɓe mbason woɗɗude min gooɓa kafe Touba min garta e mon joni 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 musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa buuɗal yurmede ene feri ene feeñi ɗo e wuuro Touba maggal Touba ene yaadi e ceerno Habous Diallo gardiɗo feddeɓe sukkaɓe Afrique imam juma mo wuuro Kidira musidɓe tedduɓe gonɗen ha hannde koye yewtere men Touba hol gonɗo Ahmadou Bamba holko wonno darde makko en kettima ko ceerno Habous Diallo haali hen ceerno Habous Diallo kala hitande aɗa ara wuuro Touba aɗa tawtore ziyara baɗanteɗo Ahmadou Bamba Khadim Rasoul amin jiiɗi andude holko addi jokkodiral hakkude ceerno Habous Diallo e wuuro ngo Touba hakkude ceerno Habous Diallo e khalifaɓe wuuro Touba saabu eɗen teski ceerno Habous Diallo kala ɗo ziyara kala ɗo mawlud kala ɗo daïra jaam noddi omo tawe ɗon wona ɓe ko ɗum wona ɓe ko ɗum ceerno Habous Diallo amin jiiɗi andude ɗum Sar Abdoulaye Sar Allah jarama a jarama no feewi e jokkodiral hakkude meɗen e Touba naɓe ko noon kadi woni jokkodiral hakkude meɗen e dendagal laabi suufiyankoɓe ɓe gana suufiyankoɓe foof e ballal Allah e nelaɗo mum enen eɗen mbemnana no feewi sabu ceerno Oumar Guédilon ñande o hokkata en wirdu o hokki haw gayni on saaha o wi tinnoɗa noon seeremɓe foof nangu ɗum ko seeremɓe maɗa wonno wonko wonna e ɓerdam ko heewi sabu yiide no laabi ɗi mbayni eno laabi ɗi nanguira on saaha goto foof ko ɓuuri hewde kala ma alda e muɗum wiyata ala ko gonɗa kala ma alda e muɗum ala e ma a haaju hande noon ɗum ustima no feewi yettore Allah no feewi ko ɗum woni min ko dogannomi e muɗum min e addinoɓe dogde hono ɗen ɗon gueɗe foof nden o wi kam danemi pammi junggam dokkinoon mbimi Allah jarama jarama ɗum ko goɗen wonno sabu minen Sénégal laabi ne keewi gueɗe ne keewi te min mi yiɗa hedde hay goto e goto mi runto goɗɗo min ko ɗum woni haajam Allah jarama jarama ceerno Oumar Guédilon ɗum noon Allah waɗi jokkodiral e Touba naɓe ene waɗi sababu hay sen jokkodirino ko idi keɗen ɗanno amma jokkodiral men e maɓɓe ha battuɗen arde e Touba ɗum ɗon garɗen Touba ko 1989 ene yaara hande e 31 hitande ko garɗen ko puɗɗiɗen arde Touba eɗen duttito holko addani en arde Touba ardani en arde Touba ko hitande ɓooyi hakkude men arde Touba wonko adi ɗon hitande ɗannotoɗen eɗen payi Gabon Allah waɗi garɗen e leydi Côte d'Ivoire mbalɗen jamma men goto to mbalɗen jamma men goto to
koddo balɗe jamma men goor gadano e nder kodduwar ɗum woni Abidjan galle musidɗo men biyeteɗo musidɗo men jetteteɗo Sall o ƴeewani en nokku to mbaaloyɗen to Allah waɗi nden almudo so tawi ne jogii haaju wonata ko e duwuji muɗum nde Allah humtanto ɗum haaju o enen noon ñande mum haaju meɗen ko yettade Gabon en mbaɗi duwuji men en gayni Allah waɗi leliɗen e koyɗi Allah feññinani en oɗo jiyaɗo Allah biyeteɗo Serigne Touba saagende o feeñani en wonno mbadduɗen e makko ha gaynuɗen on sa'a goɗɗo wi aɗa andi mo oɗo mo mbaɗanɗa ndani mbimi ala mi anda o wi ko oɗo woni Serigne Touba nde o wi ndani weeti jaatigui men wiyete ko Alassane Sall e wondiɓe makko mbimi mi anda kono min kam mi naatoyan Gabon mi anda noon no natiranmi Gabon mi naati Gabon ɗum waɗi Allah waɗi immade mi kiidira e yettade mi Gabon wonani balɗe nogas en min gimmi ko dewar min jeehi Douala Allah waɗi nde min jeehi Douala min jetti min kawri ɗon e nawoɓe Gabon ɓe mbiyata ko ɓe nawma Gabon kono wona Gabon ɓe nawatuma ko ha e nder dande maayo ɓen de bedduma e laaɗe ɗum woni ɓen ɗon nawi min ha to wuuro wiyetengo Kampo nde min jetti Kampo ɓe mbaɗi min e laaɗe ñande min gimmi Kampo ñande talata hamin jetti hakkude maayo laana ka paani min mbaɗi yontere meɗen e nder ndiyam laanel tokosel yimin awoɓe ɓen ɗon nawani min goto e amen mo ene addana min ndiyam belɗam kañum e gueɗe ñameteɗe ko wayno mburu e ko nandi hen Allah waɗi o yehiɗimmol o nanga hankadin laanel ngel kangel addanta min ndiyam yontere miɗen ɗon ha Allah waɗi min coyni laana mawko ene yaaha min beyni ko rawni haɓe jimin ɓe ngari min panno ko essence o wona wonde essence dognowo o ala ko essence o tan toɓɓitte huɓɓire machine o ni woni ɓe dokki min yontere ni woni min jeehi nde min jetti fongo Gabon ko jamma min jippi gueɗe kewɗe miɗe diwi hen nde min jippi Allah waɗi min nangi lawol e ladde he komin 50 e ko fayi kamɓe fof ɓe nanga ha heddi enen e rewnoɓe e ladde ene cawndi en miɗen jara noon hamin jii lampaji Libreville on sa'a Allah yettini min Libreville min jetti ɗon e dumunna seeɗa Allah addi ɗon biyeteɗo Murtada Mbakke Serigne Murtada Mbakke Allah addimo to Libreville ɗo o jippi montant cristal hôtel biyeteɗo noon nde o jippi on ɗon hôtel nanmi wonde ɓi Serigne Touba ari ɗo ene wiye Murtada Mbakke jaami to makko jettimi min calmodiri jewtanmomi koyɗol ngol no yaari ni kalanmomi fof o wi ñaaguimami so tawi Allah nayima Sénégal wat feere jaaha Touba mbimi inchallahu so Allah jaaɓi minne mami wat ɗum ɗon mi woni toon ko duuɓi jonɗi Allah artirimi noon nde Allah artirimi on sa'a garmi Touba ñande jettimi on kikiɗe nden Serigne Saliou Mbakke so tawi demminare ari o haɓɓan bagage makko nden ko otoji mbarɗi ene keewi ko ɗin o jogi daɗɗuleji e dendagal ko en ɗum o yaaha o artata so wona ndungu silti ko noon wonno aada makko ñande jettimi galle makko min keɓani yindirde ñande mum taw o heblima eɓe jaaha Allah waɗi on saha noon no namnimi galle Serigne Abdoul Qadir Mbakke kanko wonno almami juma o jami jippoyima galle jaati kam min e Serigne Fallou Mbakke e Serigne Modou Mbakke min jeehi galle Serigne Abdoul Qadir Mbakke
ɓe kalni renoɓe ɓe heedoɓe e ceerno ɓe oɗo ko ene jogii hunde ene yamirano yo addan ceerno oɗo. Joni noon jettine ɗum ceerno, ɓe jettini ceerno o bismimin. Nden min jettima min e Serigne Abdoul Qadir Mbacké min naati suudu kalanmomi koyɗol ngol gittumi ko wiyano ko deftere Qur'ana e paɗe mbaɗmi e jungo makko. O wi kam hande noon khalifa galle o ko Serigne Abdoul Ahad o woni ko Belel. Mbin min noon e koyɗol he ene wayno ko an jiimi. Allah noon woni gandu, kono noon kala ko wawi wonde mi tawni ɗum to maɗa ɗo. somi yejji hen ko ñande alarba wonno nde mi hokkimo mi gayni kirdanmi Dakar e on ɗon jamma Allah waɗi Serigne Abdoul Ahad rutti e jomiraɗo kanko Serigne Abdoul Qadir Mbacké o jotti e jappere. ɗum ɗon ene yaara hande e duuɓi 31 miɗa ara e Touba. ko ni woni hakkundam e maɓɓe. ɗum jeeɗi jokkere wonno ala ko mbaɗirde on saha nde garanmi nde kala mo mbiɗa wonde min miɗo fay Touba e ko nandi hen aɗa yiye jomum en coftata e ma e ko nandi hen kono miɗe wadde ene wadde wonno ala ko woni haaju men so wona julɓe fof yo ngon gotum amma laabi ɗi ngari ko ɓeyditorade e gaddi laabi ɗi ko ɓeyditoraɗen kono wona ha taƴodiren. ɗum noon miɗe jokki miɗa ara ha jettimi nde on saha noon min calmodiri dokkumomi gueɗe dokkanmomi on saha o itti kaala makko e dande o hokki kam kaala ka ha toon kaaleten ɗo miɗa mofti kaala ka ni woni o wi goɗɗo o nawmu to Darou Kamil nawmu toon kollamo toon fof o visita min jeehi min garti o wi a udditi cuurel to dendagal gueɗe Serigne Touba woppi to woni ɗo a udditi o wala mi udditano o wi ruttomi uddita o naata toon min dotti o udditi o limanimi gueɗel gotel kala ko Serigne Touba ko ɗum ɗo ko kaari neldunomo o limtanimi gueɗe ɗe fof kanko Serigne Abdoul Qadir Mbacké guila nden noon ha hande eɗen jokkodiri e mabɓe alhamdulillahi rabbil alamina ha Allah waɗi hande wona enen tan garata kamɓe so en joguima kew ɓe garat an Sar Abdoullahi Sar aɗa seedi so mawludu mbaɗmi walla so ziyara goɗɗo mbaɗmi ko kamɓe guiɗito arde ɓe mbaɗa ziyara o haɓe gayna soɓe gayni inchallah soɓe gayni ziyara o kamɓe somi waɗa ziyara amen kamɓe guiɗito yimɓe soɓe gayni on saha kamɓe 12 rewe hen ñasiyankoɓe ndewe hen Tiwawon rewa hen on saha arta e juuɗe meɗen ko noon woni hakkude men mabɓe so mawludu ari ko kamɓe kadi gaɗata galle men ɓe mbaɗa mawludu haɓe gayna ɗon ɓe jaaha galle mabɓe ɓe mbaɗoy to mawludu ko noon goruɗen hakkude men e dendagal laabi e dendagal seremɓe Mali ala Sénégal ala kala kewnuɗo eɗen jaaha e mum tini en tinani en eɗen tawtoroyo ko ɗum woni yidde men jokkodiral men e mabɓe e hanno ɗo. Ceerno Habous Diallo golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe on kettima ngol ɗo henno koyɗol bangol fayida ko jibini hande jokkodiral enɗam hakkude ceerno Habous Diallo imam Wuro Kidira kañum e galle Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. ceerno Habous Diallo kaɗo hen kaala ka o rokkuma min hooram a rokka kamin seeɗa ko wona ɗum ko 2017 mi tawtorama jiyara ceerno Alhaji Malick Diallo to Kidira woni jinnaɗo maɗa no mbiɗani ko noon jamma o ko kamɓe yimoɓe ɗo hen asiruɓe woni ɓeɗo hen galle Ahmadou Bamba kamɓe jimi haɓe gayni nde heddiɓe nde hen amin gandi jokkodiral hakkude moɗon yimɓe noon yoɓe gandu enen kala ko en julɓe eɗen poti jokkodirde eɗen poti yiɗodirde mbasen hebbinde ñiŋoje hakkude men en jamiraka. ceerno Habous Diallo yewtere men buuɗalil mede ari e ñawlude caggal nde jarɗen Café Touba
kono kadi jam e ɓural ene ɗo holko dental nafata holko woni dental hol nafoore dental caggal hannde en jigi ngal ɗo dental gongal ɗo e tubano foti milliard uji ɓe nannata e nder leydi Sénégal kala hitande ceerno Habous Diallo. assalamu aleykum sar Abdoulaye Sar ha hannde kadi miɗen mbima Allah jarama jarama rendo ko hunde moƴƴere no feewi rendo ko hen jaam heƴete ene heewi barke yurmede ene e rendo ceerungal lebte tan goni e muɗum eɗen gandi jomiraɗo haali e deftere mum teddunde o wi wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu onon fof ndende jogituɗon e diine Allah o wata ceerte ndeke ko Allah haɗi yimɓe so ndendani tan ceertat yimɓe mbawa wiide min ndendani kono min ceertani wona gonga kala nde ɓe ndendani koɓe sertuɓe ɗum noon enen ko ɗeɗo gueɗe woni ko wurti en e yidde jokkodirde e julɗo fof ko ɗeɗo gueɗe woni ko yinni en jokkodirde e dendagal yimɓe kala no mbawi wonde hakkude men e muɗum taw ko saabu Allah e nelaɗo muɗum kadi jomiraɗo wi wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna allaha ma'a as-sabirin o wi wata luurodire so tawi on luurodiri tan on ceertan so on ceerti tan on cooyan e dendagal gueɗe moɗon te dowla mon yaaha sembe mon yaaha ɗum noon ndende mbaddon e muñal Allah wonti ko e muñɓe muñal noon ko hunde mawde ñande laakara jamal a gotal ene woodi aljanna natata toon tan ko muñnoɓe ene juuti noon namne hol muñal mabɓe kamɓe ɓe namdetake ɗum noon ɓe natan tan ɗum yo Allah wattu en e ɓen ɗon muñɓe sa ƴeewi yimɓe kala renduɓe mbawan gaynude haaju kala sertuɓe gaynata haaju ɗum ɗen en keeɓi dalilaji mum no feewi renduɓe ndendiri saabu Allah nangodiri saabu Allah kala koɓe gimmani kamɓe fof ɓe gona anniya goto e immanade nden ɗon hunde lawol gotol ɓe gayna ɗum taw hay goto tinani sa ƴeewi sertuɓe ɓe kala ko ene pewje kala ko ene jiiɗa wadde ko ndewata ko ballina kam ga balle kam ga mbaɗene kam ga e ko nandi hen enen fof so en ndendino en goni gotum gaynen haajuji meɗen kadi yaada e weluya Allah kadi en ndewi ko Allah wi wonde wata en luur wata en ceertu ɗum kadi ma en keɓ on ɗon bénéfice gonɗo ɗon aɗa andi jomiraɗo wi fattaqullaha wa aslihu dhata baynikum kule Allah moƴƴinon hakkude gondigal moɗon moƴƴinon hakkude gondigal moɗon ko ɗum woni dental yimɓe ndendira saabu Allah moƴƴinira hakkude muɗum en taw kala ko ene moƴƴina hakkude mum en ko taw koko weeli Allah weeli nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗe gandi nelaɗo wi wala taqaɗa'u wa kunu ibadallahi ihwana wata taƴodire wata ceerte gone jiyaɓe Allah sehi kon sehilaɓe onon fof jiyaɓe Allah gone sehilaɓe e dente meɗen tinnoɗen e rentude taw kadi dentirten ko saabu Allah e nelaɗo muɗum guila e aduna meɗen aɗa andi to jiiɗa aduna ɗo ene wayno guesa sa dawi guesa ma kala ko gawɗa toon e moƴƴere so tawi Allah moƴƴini ma heɓ ko ɓuur ko nawnoɗa ko ñande hen nawnoɗa ko horde awdi dondiɗa nawɗa saɗa artira gartira saretaji gaweje ko ɗum woni aduna o ko guesa wonande laakara paggoɗen ga moƴƴere jiɗodiren nangodiren nafodiren gonen gotum goto emen fof yiɗana hoore mum ko yiɗana bandum ko yiɗani hoore mum ko jiɗɗa ko jaam jiɗɗa ko dañal jiɗɗa ko daɗal jiɗana ɗum banda ko gañanɗa hoorema ko gañana ɗum banda a yiiɗa ñaw a yiiɗa basal
a yiɗa kala ko en usta ɗum no a yiɗira ɗum ni kadi gañana ɗon banda kadi wata Allah hokku ɗum hono ɗum ɗon. Bandiraɓe julɓe ko ɗo Sar Abdoulaye Sarr min kaddata e moɗon e raɓɓiɗinade saabu noon en galana ɗum gandal heddi ko salminde dendagal bandiraɓe julɓe hettotoɓe foof e ñagade Allah yen battunimo wuuri taw eɗen ɓeydi en gustaki yo Allah nawru en yeeso adduna men e lakara meɗen kala ko eɗen dilla yo Allah waɗa hen barke deƴre meɗen yo Allah waɗa hen barke denke meɗen yo Allah waɗa hen barke ɓesguji meɗen yo Allah waɗa hen barke ya barke Allah nelaɗo mum yo Allah duncen en musibbaji beeyoji e aduna he foof yo Allah addu deƴre yo Allah nawru en yeeso e leyɗele meɗen yo Allah wat jaam e kawral e leyɗele meɗen ya barke Allah nelaɗo mum en duwanima yimɓe halifaɓe diine en duwanima halifaɓe aada en duwanima dendagal julɓe ɓe foof ɗum noon ko musidɗo moon giɗo moon almudo moon Habous Diallo salmini on juurima on mi yetti jaari a yaw weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma heble sukaɓe Afrique Allah jarama on jarama e ardiɓe foof. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayavo TV weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa feddeɓle sukaɓe Afrique wonno koɗo men koɗo buuɗal yurmede ko ceerno Habous Diallo gando jippinɗo balaɓe mum ha foti e moni kala gando coftuɗo kimmiranɗo jokkude enɗam ha mo ganduɗa ceerno Mansour Baro welede Allah e makko wiyetamo ko maccuɗo dendinowo Mouhamadoul Diagne ko dendinowo yimɓe ngam rendinde yimɓe woto certude ɗum woni ko haalɗo e dental ko jaam so en dentani heddoto ko balle kam kono sen denti en ballodirat nafen koye meɗen. ceerno Habous Diallo ko jokkowo enɗam ko dogowo e hakkude pelle beele pelle ñotodira. ceerno Habous Diallo ko yiyande mum ko yiyande moni kala yo heble wona e mbadi peewal yo Allah yoɓe moƴƴere ceerno Habous Diallo. musidɓe tedduɓe buuɗal yurmede feeri feeñi ɗo e Touba yewtere men hannde yowitino koye Ahmad Bamba Khadimou Rasoul musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓe tedduɓe. صلاة تنتهي سوء حيث أسير على